الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. تقبل الله صيامنا وقيامنا وضاعف لنا ولكم الأجر. إن جاء الله جل وعلا سبحانه وتعالى إن يجمع جل إكسل يوم أن النبي جعلنا محمد صلى الله عليه وسلم kan koy ko reji mako e wondi be mako e yobbe fe mako yo Allah wattuman e mabbe. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Buri sen re haala kana haale ko deftere Allah subhanahu. Buri mo jide pewal ngal ida nyinti ne ko pewal annabi jo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Buri bonde gede fof ko fuddita watta e dine kala ko fuddita watta e dine ko bida kala denda gal bida ko majjere ciine ko e jeegi. Yo Allah subhanahu wa ta'ala jaban men juluji men e korkaji men وصول من جبديجي هاهر إن شاء الله رمضان شهر الانتصارات ونقارك كل يوم بول وجد الله سبحانه وتعالى ورمي جول لور نوانا لور كويل إدويل لور نوك لور جهاد لور نوك لور دراد لور نوك لور دراد لور نوك لور فنينا لدول الله جمال سبحانه وتعالى حمدس الله جمال سبحانه وتعالى جبي وولد يقول ولك رنجي وتفن wonde ne ganduɗa ko wonde seerude hakkunde goonga e fenaade e tarikh dow leydi Allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, wonde jeeyade e golwole ɓurɗe mawnude e golwole baɗɗe e nder oɗo diine l'islam, golwole mawɗe, wonde ne ganduɗa woni hen ko wiyete yolɗede e yaajede julɓe keeɓi ɗum caggal caɗele, wonde ne ganduɗa Allah jeeri mbima hen julɓe witti hen julɓe kadi seedi siwti hen julɓe siwtugol laaɓugol mangol no fewi. Ɗum woni ko ganduɗa Allah subhanahu wa ta'ala hokki hen julɓe pourgu sa'a mo ganduɗa pourgu ina hawni no heɓorto hen e julɓe ganduɗa wonani hay fodde duuɓi ɗiɗi e yangol ngoɗo wuuro wiyetego Bagdad, caɗele e musibaji e balawuji ɗi julɓe keɓno e nder ngoɗo wuuro Bagdad. Ɗum woni magol en ngiwi bata kadi naati ko heddi e alamul islami, naati e leyɗele julɓe koɗɗe kucci toon ina mbaɗa ina kirsa ina mbaɗa kala dendagal balawuji e bonandiji. Wolde nde wiyete hande so Allah subhanahu wa ta'ala jaɓi wa ma'rakatu ayni jalut, oɗo ma'raka ayni jalut ɗum ɗo ko wolde nde ganduɗa waɗno koto wiyete aynu jalut nde ganduɗa waɗi ko ñande aljuma. Ñande aljuma ina hawri e nogasi joni nduɗo lewru wiyetendu koarka nduɗo lewru teddundu hitande temedde jeegom e capanɗe joyyi e jeetati. Ko nden ndeɗo wolde waɗno wadde firti koarka golwole julɓe kewɗe ɗe julɓe cikkano ina poola o hen mbaɗi kadi ko hen julɓe pooli. Ko adina nateten e tafsil walla e sirdugol ndeɗo wolde ne waɗiri won namdal gongal ngal ganduɗa ngal namdal ina heewi namnade hoore mum walla ngal ɗo namdal ina heewi arde e pittal yimɓe toujours hoɓe goni ɓeeɗo kam wiyeteɓe ɓeeɗo wiyeteɓe maggole en ɓeeɗo yimɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe goni yannoɓe alamul islami oɗo foof, kamɓe yimɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni yannoɓe e julɓe tawi julɓe jogui halifagal mum ɓe puusi halifagal ɓe mbari ɓe daahi worɓe ɓe mbari worɓe ɓe daahi ɗumen ɓe jene e rewɓe ɓe mbari ɗumen ɓe mbaɗi kala dendagal bonandiji ɓe golli e julɓe golle ɗe ganduɗa julɓe meeɗa gollede hono ɗeɗo golle sayiɗi mbiya toñangeji e musibaji e balawuji koɓe mbaɗi e julɓe toñangeji e musibaji e balawuji nefniɗi kulɓiniɗi ɗi ganduɗa hono majje e bonde ala wanno ɗum ko ɓeeɗo wiyeteɓe tatar en hoɓe goni tatar en walla ɓe mbiya maggul hoɓe goni maggul en walla tatar en hoɓe goni ɓeeɗo wiyeteɓe tatar walla maggul. Ɓeeɗo ko leƴƴi ɗi ganduɗa ko leƴƴi koɗoji e nokkuji to kaaji goni leƴƴi ɗi ganduɗa ɗi gona joguiɗi pinal no fewi ɓe kuɗi koto wiyete duuɗe to wiyete Asie toon ɓe kuɗi ɓe koɗatno nokkuji nan toon ko sahara to bangge ɓaleri leydi mbiyeteni Sine bangge ɓaleri Sine firti tan kamɓe ɓe takki ko e Sine ɓe mbawi tan kono sinoa en ni a farsi ɗi taw eɓe ɗiɓe sirto seeɗa kono noon kamɓe ɓe goɗɗodirani e ɓeeɗo tilma leƴƴi mabɓe ɗi leƴƴi koddude fof ko kayen kewi nandu ƴiƴe meje mabɓe fof wonata ko gootum.
دکوره تو لکو تو جیه تهان دستن سایی منگولیا سایین دی منگولیا ادر گوگل ما دکل ما لکو آتون ولین دی هان دکونون دی جیه تون ونی تو بیا دو تساری کن ما که بله ای دنگان دو دا بله ای ون نو گل مو این کنگای ناک منگور نو اتان که اینگای ناک منگور که ابندیا گل ایروگیان کاغل ایم لپید دجاود ایر جنن دیکی فرش نو کو جام راگل بچی فرش نو کو چوسن بچی فرش نو کو منج تو بانی ول kambe non den ko non non tambe gudno ko be sirtu nobe lamdo goto be tibi lamdo wiete ko Jankir Khan o do o jeggi be do o rindini dum non o watti dum en hunde woto do watti dum en leydi goti o mahanibe wala o wadani be leydi ne ganduda leydi ne ganduda leydi cimbindi no fiwi jogi ni sembe den be kibi sembe kambe be do magol en wala tasar en be puddi modde gure takkiide ya putti jeggude do gure be batta e mabbe be kala den dangal ko hiwi e leede e takkinode be lukkiti de do leede e fu be bari wonnobe tumbe be laami de do leede en leedi mabbe kadi beedi mawnu beedi sarade e der nun kadi woni ko be gayne be do be kucci e islam be kucci e khilafatul islamiyya be nati khilafatul islamiyya kadi woni khalifa gal islam lam be julba leede e mabbe de be pusi de do leede en be pusi de do leede en be nati Baghdad be mbadi ton bonandeji di ganduda hono majji e kulbinade ala hono no be mbadi e kala dendangal gure keddide de be natno bonandeji di be mbadi hen musibbam teddu so tawi e yidi andude al hali mo ganduda mo julbe gonno e mun on saa e lohre mo julbe gonno e mun on saa e hoygol mo julbe gonno e mun kadi on saa a famide e wasde teskede e odo waktu yonima tan ko winde dum ciarna ji wete be ibnu al-athir do wahali o wi o hiddi kanko ibnu al-athir hadi makko yindu dum do o wadi duubi limti limtinde o miijo bela o halat o do al-hali o yindu juube no bano no de on sa sabu dum do no way fulbinade mo no anire halde dum do ni bela o futi dum halde e defter makko walla o fotani be wonno kanko yidaano halde lohri juube no gonno de gonno e munde tilma no way fulbinade way ko no lohri juube goni e mun hande ne وي كان كو اودو ابن الاسير فانا اقدم اليها رجلا واخر اخرى ساجمي دها لساجمي رتو ساجمي تابو مي يمنا ساجمي تابو مي رتو شغل افاميده ودنون فمن الذي يسهل عليه ان يكتب هم نتو من غندا ان نيونو دون دي ويندات نا يون اسلام غولدو الاسلام غولدو جولد جولد حي غوتيرا تادو ويندو هم وني من غندا ان فامدردون jangtaade oodo balaa oodo musiba kebnoode juul kanko ibnul athir o hebbiti o wi fayaalita ummi lam talidini haanina tawneanam jibinaani mi telmaano way hudde haalde ɗum ɗo wa yaalayta ni min to qabla haada wo kuntu nasyan mansiya haanina taw mi maaji ko adi ɗum ɗo mi woni huunde nde ngannduɗa yejjitanoode ɗum ɓurannoomo e haalde ndeɗo huunde firti waɗde to ko ngullu ko haali ɗo e geɗe kulɓeniɗɗe o haali ɗo firti ko gonkal islam e lohre mum no wooruno a faamide no wooruno kono no wayi lohre nde no wooruno fof khalifagal islam no wonno kono oɗo saaha mo gonɗen lohre l'islam yalti ɗum ɗo lohre julɗo yalti ɗum ɗo fof yalti ɗum ɗo fof yawti to ngannduɗa hay to gañuma en ina weltoro ñaguima allahu jomiraɗo subhana yo allah subhanahu wa taala hawridinmen sawab ehi mon mottiɓe allahu jomiraɗo subhanahu wa taala musidɓe tedduɓe allahu jomiraɗo subhanahu wa taala caggal ko wiyete nde tataɗe en naati e leyɗele julɓe lamɗo mabɓe biyetoɗo hoɗo ko ko immi e loppitde oɗo hoftade biyeteɗo Baghdad hitaɗe temedde jeegom e capanɗe joyyi e jeegom wasabaha haali jeycihi o dagmani kono makko o wimintere makko yooɓe naat e nder Baghdad arbaina yawman fodde balɗe capannayi yooɓe gooni hen kala ko yiiɗo yooɓe mbaɗ e nder Baghdad fallatulu min ahliha ma yuqaribu million nasma ɓe mbari e nder Baghdad tan ko ngannduɗa kono ɓallo fodde million neɗɗo koɓe mbari woni ujunnaji ujunere neɗɗo koɓe mbari woni mo ngannduɗa a faamide ko wargol ngol ngannduɗa ko masbaha mo ngannduɗa lam yusma bi misliha fi tarikh hono makko meeɗa nanede e tarikh no julɓe mbarda nden ɗo hono ko wardi ɓeeɗo julɓe ey summa taharaka al jeychu tatari risti hen kono tatar o kadi o immi o hucci wuuro wiyetego cham o yeehi wuuro wiyetego mayya fariqin mo o naati e ngoɗo wuuro o waɗi ngo ferme o uddi ngoɗo wuuro foof o waɗi ngo ambargo a faamide mo ngannduɗa laaminogo on saaha ko alkamilul ayyubi
god ogudo non ne fuddo ndeme bada hisarne wonde bada ambargo wa haba man fi be kaba ma hadne ganda har sattude be kabe tatar en be bay fumdu fuf ciagal ne ko be bandirte no gasi ciagal ne kabbe mabbe gasi ciagal ne nyambe mabbe fu gasi ciagal ne yimbe mabbe hebe puddi mayde hege be dukki ko e mabbe tatar be bi joni kay be ngati har be jalti drapo danejo be kulli benna hadne ina gasa tatar en nati en ngon wodo wuro en badi hen bonandeji be ganduda nguru ina nyurgino hen sabu diido no bayni kulbinade hay halade halata ko tilma no be bunniri en godo wuro be jaggi odo be tedo kamilul ayyubi be kabbi mo hatidi be dardimo e be taje nguru makko e be bada e hunu ko makko e be biya mo yo jakk ko non be bardi ma ko may be taje nguru be bada be taje nguru makko bada e hunu ko makko jakk ko moda be taje goddum be bada e hunu ko makko jakk ko moda ko ni be bardi ma ko may be do tatar en be tatar en be ganduda be nafi e odo alamul islami be bunni dum ko fiwi en yagima Allahu jalla wa ala subhana yo Allah dandi men e fitnaaji e balawuji ko non be do tatar en be kuntingi e be bonna e dowlide Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala e be jagga de do gure wuro e wuro e be jagga be do lambe julbe lambe e lambe habbe jitti wuro wete ko Halab e jaggi ngodo wuro e gure Sham kiddibe fof be jaggi de do gure fof hadi timmi defti hen o hola ko ko niri nula do bako faati Quds Quds o wonno nyaawo misra woni o wonno lambe misra on sa'a odo o hukki be do dunaabe nena wala ne tan yobe nya ndokoye lamdo misra woni beteedo Quds odo ne tan woni hen ko kulbinde odo Quds e safadade odo Quds e yamirde odo yo jibbila do tatar en yo ittu lamu misra hokka tatar en e de wonno odo nandane lambe men hande be odo ko lamdo juddo wonno hokko strategy ko odo woni den Quds yi odo ne tan den uzu nani hala be do nelabe ko kali alfamide o rendini lambe o rendini gouverneur uji do jogani fof di o jogani don o rendini dumen o rendini andube wonnobe do fof be o disnibe o wi hono batten kambe fof be kawri be do nulabe be hono ko nili yogarde yo be jaggu be do be mbare dumen o do kusu o yamiri do be do jegge be mbare mbara ko e de tadja ligga e dabe misra uzu ko ni woni ko gollidi بل ما هدوم بل ما لكي لا يخلق لأهد فرصة غير الحرب دو أتشان تاهي قوات الفرصة صوانا حرق هنتي يوجين بيفو تلد كبه ووليكو ود أنو غسي بل ما هي قوات إلا رنك وكاد كبرو جد إيكو ني وني كو تشري سري واند كبرو جن غري أمب واند تسعر إنكي نجيب ودي جولي إنجيب مي وبندل ميني كنو جي مب بين كوشي مصر ودزو كري ندي رينيو إرجان o noddi lamɓe o rendi lamɓe woni gouverneur uji ɗi o jogino o noddi kadi ɓe ganduɗa seernaɓe ɓe o jogino o noddi kadi ɓe ganduɗa mawɓe guure ɓe foof o rendini ɗumen o joƴƴini ɗumen a famide wa kana raƴu woni feere makko ko hone woni feere makko kamɓe fo ɓe kawri ko wonde yooɓe mbat feere ɓe mbasa jooɗade ɓe paɗa oɗo tatar walla ɓe paɗa oɗo hono ko ha yetto e Egypte e misra haba ala yoɓe mbat feere ɓe poliwo oɗo tatar gila yettaki yoɓe mbat feere ɓe jaaha Sham ɓe mbi woni jumre kay woni bone kamɓe fof ɓe kawri riño he ɓe kawri woni bone kay ko jooɗade ɗo haɓe jotto misra soɓe jettima misra noon ko ɗum addata bone ko ɗum ɗen woni ko fewata kono lamɓe wonnoɓe toon ɓe e ardiɓe wonnoɓe toon woɓɓe nan toon leydi fof ina jogui yimɓe ɓe ganduɗa ko nemiɓe yimɓe ñamannoɓe jawɗele laamu yimɓe ñamannoɓe jeenare yimɓe ɓe ganduɗa ko joom en jawɗele onde affaire uji ɓe jiiɗa balawuji ɓe jiiɗa boneji gona e wuuro hayso tawi koye hayso yiɗi yo diine bon hayso yiɗi yo diine firtu hatta kay kamɓe kay yo jawdi mabɓe heddo e juuɗe mabɓe tan woodi hen saliɓe ndeɗo feere ɗe Quds haali فما كان من Quds وناني Quds تنصونا وهاري كنغول مكو نغلا كنغول مكو نل نغول وبي ايهي من لام بجول به ودون ايهي من لام بجول به ايهي من قبر نيرو جول به ودون انغوري زمان جود ودون جودي ودون ديج ودون نعم جود إلى بيت المال taw ono no hay goto mo jiiɗa wuri jihaadi e laawol Allahu jomiraɗo subhana o wi min de ganduɗon eehimon gouverneur uji eehimon nemiɓe joom en jawɗele min de mbiɗemi yaaha komi kaɓoyteɗo kala jiɗɗo wadde jihaadi yo ar yaada e am kala den dangal mo yiiɗa waɗude jihaad yo heddo e galayel mum
فالله جل جلاله سبحانه وتعالى فإن الله الله جل جلاله سبحانه وتعالى إن يلي في جوم كل شديد ودد الجهاد الله إن أنجدون وبكات أوميك الجوم ركدين غندلا وغوفن غندلا سوى بديدون كلكو إتا كلكو هنشا هنو ما جوم بفف أفاميدي يوب أنجندو كو إدو داري ما به الله جل جلاله سبحانه وتعالى فوال لستهين أودو قدس ويميري wande faade e mawbe kunuuji be fof o rendini be do wa haalani mawdo mabbe o fof o wi yo on hebdu kunuuji di yo be dindin kabolde mabbe be dindina nyobaaji mabbe be baddanteeji mabbe ko be jogino fof on saa julube chokodiri ko dum chokodiri hebdo naade wadiri jihad ilaawal allah jomira subhanahu wa taala gudzu yalti yaltidi e kunuuji misr gonnodi ton di fof e korka kitanet e lewru korka kitanet e medde jeegom e cappanɗe joyi e jeetati ina yo waɗi yo ardini oɗo kono seernaɓe anduɓe hewɓe machallah a famide ɓe ganduɗa wona seernaɓe kilimaji ko seernaɓe ɓe ganduɗa yinnoɓe wadde jihad e lawol allah subhanahu wa taala yo mawɓe guure hewɓe rendini ɗumen e jomiraɓe hakkillaji kewɗi o waɗi ɓeɗo kayen goni chefde tamajour uji ndeɗo wonde rifti hen yente e kono makko kono gonnoɗo cham hen kadi jento e makko amma magol en e huddiroji allahu jumiraɗo subhanahu wa taala ko hono ko on saaha kadi ɗawrenin awdati ila faris on saaha o ƴoña ruttade faade e leydi faris caggal nde mawɗo lamɗo mawɗo magol en ɓene maji o hucci toon ndewo are yaade toon ndewo yehi toon kanko oɗo o kata nden oɗo lamɗo haala o haalanama lamɗo mabɓe woni manikul magol o maayi o ƴetti laamu o a famide laamu cham o o hokki kanko mawɗo o hokki mawɗo makko goɗɗo wiyeteɗo katabga o hokki oɗo walla katab ga ɓe mbiya noon o hokki oɗo hoɗum o hokki oɗo yo wontu lamɗo e nder bangge ko heedi e cham ko ganduɗa oɗo o wonno hoto wonno paɗe makko to honno o honno ko sahlil biqa in lubnani to wiyete sahlil biqa to liban ko toon o honno tawi konuji makko noon a famide ina cari e guure kewɗe guure ɗe ganduɗa ɗe ɓe jagguno ina jeeya e ɗeɗo guure ɗe konuji mabɓe gonno to wiyete hande leydi Gaza musibɓam tedduɓe uddu yeehi ha yetti Gaza o yawni o yani e kunu tatar gonnoɗo toon o o loppiti Gaza e juuɗe mabɓe konuji makko keddiɗɗi kontini a famide faari e nokkuji goɗɗi oɗo leter yetti katabaka nde wonno wonnoɓe Gaza ɓe woodi ɓe maayano ɓe dogui jeeyi maayɓe ɓe gasi daha ɓe gasi ɓe keɓano ko ɓe noon ɓe dogui a famide ɓe jaade e poolgu mabɓe ɓe jeehi ɓe kaalano oɗo katabaka oɗo siki sectere mettude no fewi o haaɓi no fewi on saaha o filliti ruttade walla o filliti huccude to wiyete Gaza ndenma o foni yo oɗo kono julɓe o waɗa ɗumen caggal ñalawma goto e yagol Quds immorade Gaza o hucci toɗo wiyete bangge sahal o jaggi lawol bangge sahal a famide o jaggi lawol sahil a famide ɗum woni bitti jahi chamal وكان لا بد ان يمر بمدن تقع تحت الاحتلال الصليبي وانسى واندن كواجب ويهب وهوتش كوي تقارن كونو وحكو دونو سيفا ريبان انتو صليبي ينكو بوني اي نصارى اي يهود ان بيادو اينا دون بيادو وان بي لا ود واجب كما ولا اي مبو هنا اوادي ونيني اي مبو افامي دي ونيني اي مبو اوي يبان غندو كنكو ونا اي مبو وهوتش وهوتش كوي مغول ان افامي دي haalini ko wi an ha gannon so tawi on mbi goto yimɓe amin hunde mi accat tasar eɓe kaɓanmi ɓe walla magol eɓe kaɓanɓe hami gayna habde mon somi haaɓe mon mi gayni mi fuɗɗoro mon somi gayni mo haaɓoya e ɓey to on saaha ɓen jaaɓi ɓe gacci uddu e kono mum rewi ɗon yawti hakkude mabɓe ala koɗo mbi isan ko noon uddu hucci to wiyete aynu Jalut ɗum ko nokku ɗo ganduɗa seraji mum fo woodi ko tuule kewɗe tawi Quds ina yahata wiyete ayni Jalut o jooɗi o faadi gaño makko
هؤلاء سويدي ولا هؤلاء دنتر كيونغل ينبئ بنغندا متطوعين ان وني اوكو كو ايمون فلسطين نابي كوم دي هيو دي مابي كامبي فو بن جالتي اي غودي كيو ديم اناني غوزو اي كونو مونغاريتا كامبي بن جالتي اي غودي مابي كيودي بن غاري بن جانتي افامي دي اي كونو الاسلام اودو دي ونو اونسا نان داني هاند ييمبي اني جيدنو جهاد اونسا ييمبي اني جيدنو جهاد على فوق مانكو نو جيدبه اونسا سوونا هبدي هوريجو مو غاندودا نبي نندو الله جل وعلا سبحانه وتعالى باود اردار جول بيدو ود بن غادي مستويين امبه بن جنتو ايبهدو يمبه هه بن جنتي يكونو غوزو غيرا ريمود ها ريوب ها اسوكاد ها كو هي صوتوجي مبه هانتي كيو اكبر الله اكبر الله اكبر يمبه مبه غرد مبه فوف ان ديندير دوندي كناده نياغاده الله جل وعلا سبحانه وتعالى فوجي نياغاده الله جل وعلا سبحانه وتعالى يو ان حقد من هيبداري كو ادينه ولده ودا قدس رنديني كوفرنيرو جمو فوف لامد مون سيادنا بي وجوغو بي فوف و هيديني بي دو حاري و سيفتريني بي دو حاري وهالني بيادو مديريجي كو وودي وسفتيني بيادو بالا وودي وبيادو تاتار ان بديتو ويتي بغداد انغودي تنغاندا غودي شام بيادو تاتار ان بونانديجي بديتو وهالني دي اودو كوني يودا غاندي بي مديني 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 وشيلجيني بيادو ادن او هالني كون اودو ان بات فيري بندادو بندان شام بيبن بات فيري بندادو بمبل الاسلام وسا كم بفوف ده واجب هذا لما بكتشي كم بفوف ده غني وايد نقول إدري أود أقول زك قوم إدري نقول إدري أود ونقول إدري أود أقول زك هذه دارا ده دادو سطبي ولد ده فتيم وني بفيل فيل أفهمي ده دارا ده سبرة أفهمي ده هبا إتاتار إم كوني وني هو ولد ده فتوري فير أقول زك ودي أنسا وفتشي كنا أكو فتشي ده فتشي الواتر ده أكو فتشي الأردين ده وني المقدمة deedo fedde woni ganda fuddo todo walde de so de fuddima walde de yaada e tatar en haande yottodo e mabbe nokku to ganda to wiete sahl dalma e banjaada haa be jotto tun wa haa nibe feewni be puti walde fedde heddinde ko den fedde woni ko burdo heewde o on yo wad feeri suudo caggal tude cene to o fada haa be joofade so be joofana ma tan so mbiyama yoɓe jaltin kaɓorde ma yoɓe jaltuɓe kaɓe ɓe dowara haɓe kono yoɓe gattu ɓeeɗo ardiɓe yo ɓeeɗo fuɗɗo haare taw e nder on saaha kunu magol ɓe jotti to wiyete ayni dialout ɓeɓe jotti ɗon tan ɓe kawri ɗon e kuñel islam katab ga o ƴeewi ko jogui ko o ƴeewi oɗo o ƴeewi kunu makko no wayi heew o ƴeewi kunu yen julɓe guel o yii ɗon guel no wayi ni famɗude o wi joni kay mbaɗene feere gaynen ɗum ɗo jehen poftoɗen ɓeeɗo gona habdiɓe men ɓeeɗo eɗen mbawi ɓeeɗo ɓeeɗo kay guila ɗum woni yaraka e gaynadde o nanni kono makko foof e ɓeeɗo o wulli no fewi o noddi kono o o yamidiɓe yoɓe gar ɓe jana e ɓeeɗo julɓe on saaha dente jiɓodiri dental magoni yankoɓe manggal yani e guelɗo dentel julɓe dentel tokosel kono ngal ɗo dental walla ngal ɗo dental juuɗɓe toko tan ngal jiiɗon ngal darima darndene ngannduɗa e ɓernde deeƴe e jamaragal timmugal allahu jumiraɗo subhanahu wa taala winndi e ɓernde juuɗɓe deeƴire e hiɓidare ha a famide ɓe ɓalli haaɓe ɓallodiri ɓeeɗo haaɓe fiidiri ɓeeɗo haaɓe ɓalli ɓeyto to goni to eyyi on saaha koni harde contenu konuji ɗiɗo ɗiɗi kawri gulaali kabbiraali fof cari yimɓe remooɓe ɓe ngannduɗa e sukaaɓe e sagataaɓe dariiɓe e leydi ɓeeɗo fof ina naatani hare ina jogii silameji mumen e gaawe mumen e kala denndaangal kaɓorɗe mumen on saaha sembeeji ɗi sembeeji juulɓe ɗi jimbodiri e sembeeji tatar ɗon ɗon terɗe cari ɗon ɗon juuɗe cari koyɗe cari koye cari ɗon ɗon maayideeji keewi no feewi ƴiiƴam ili haa heewi on saaha yimɓe fof yii oɗo bone ɓe njii ɗum ɗo kayno wayni gulɓe naade ko ngannduɗaa ɓe meeɗa yiide hono ɗum ɗo ko adi allah subhanahu wa taala taɓitinino juulɓe ɓee taɓitgol ngol ngannduɗaa ko taɓitgol ɓurgol yodde e kala denndaangal taɓitgol eeyi ɗum ɗo woni ko waɗi oɗo taba ka tabaka e noddude kono mum o wii kala denndaangal ko ɓe jogii e kattanɗe ma woto moftu heen hay huunde fof yo ɓe ngollir ɗum mbel ma eɓe foola ɓuddu noon
kaine ina cagganto ina wanda ya kunu budo hewde o e cagganto da cenito yow munya hore mako e wi hore mako yow mun yow munya kunu bo wundu na e wi woto mun woto be yow mun woto do kenyo woto do kenyo non non woto do jawten laade ha ko hewi maayo ko hewi so maayi ko hewi anbe so maayi on sa be tendo famide wa asal lahzatin munasaba wa hana tanfidhu bisu thani waqtu mo ganda foddo foddo wadede o on waqtu yoni famide on sa ayin ko biete tanfidhu bisu thani mi khudda fiyada imma be kadi fuddi fa azhara al muslimuna al inhizab dul be bayna wonno be ahedno be yeso be woni adino be adino be habede be ɓen kulli ko emu en ɓe mbaɗi holno ɓe foolama nde koko feere ɓe mbaɗi a faami de belma eɓe noga ɓe kucca to soɓe kucci to kono tatar o so hucci toon hawra e kono mawɗo julɓe o yanti ɓe dogi ɓe kucci toon ɓe kuccito wiyete e nder sahada a faami de hatta sara lahum dalik haɓe kucci toon nde ɓe kucci toon ɓe keɓi koɓe jiɗno ko woni kono julɓe keddiɗo mawɗo o yalti naati e tatar en ɗum woni oɗo biyeteɗo kudzu o yamiri ɓenne yo puɗɗo comba konuji l'islam ɗi jalti batuyoji l'islam jaltiɗe nokkuji foof e bangeji kala tulde ne jiira cikkata koɓe irinoɓe hen ɓe batti yaltirde bangeji ɗi foof ɓe pilti ɓeɗo maggolo en e kala dendagal bangeji yesso e caggal nano e ñaama foof ɓe keedi hen maggolo en on saaha fedde wotere e fedde julɓe nde yawni nde uddi to magole en ɓe natiranno to nden magole en naati ɓe gayni ɓe guddi toon woni ɓe taari magole en bangeji ɗi foof on saaha stratégie julɓe jiɗno o on stratégie feewi e waktu mo ganduɗa waktu dabɓo ɓe pinti magole en foof hono no jawo filtorto junngo ni on saaha oɗo katabo ha o ɗimɗi no feewi kanko e kunu makko waktachaful khuda on saaha ɓe gandi ndeka ɗum ɗo ko janfo julɓe ɓe mbaɗiɓe ɗo ko feere julɓe ɓe mbaɗima ɗo caggal nde ɗum yeehi ɓoccitiri caggal nde ɓe mbawa nde ɓe yeehi yetti to ganduɗa ɓe mbawa ruttade kono tatar o ko ɗo julɓe piltimo e nder to wiyete dakhil sahal ayno dialout e saɗaji tuure ceere nokku wiyeteɗo ayin dialout magolo on saaha o yenana halkade o yenana ko mayowo e kaɓa haare nde ganduɗa haare jamara haare jananaro koko maayo tan waɗata ni saabu eɓe gandi ndeɗo wonde hanndi ko wonde maayo tan wona wonde wonde on saaha kono julɓe o fuɗɗi nadde a faamide kono tatar o fuɗɗi ruttade ɓursu ina daari taw wonde e kono makko goɗɗo o kuwatun ihtiyariya woni kono mo ganduɗa o fada tan ko haɓe jogo e makko haaji hono kono joñaɗo ina joña taw haade mabɓe jogade hen haaji nokku caggal safeji a faamide caggal safeji walde ɗi caggal safeji harɗi waɗata ɗo ɗum woni eɓe deji eɓe ƴeewa walde ndene wonirta ɓursu e kono mum kadi ina daari ɗon nden ɓe ji oɗo tatar en ɓe tampini ɓeɗo julɓe no feewi kanko ɓursu o telli e nder ndeɗo wolde o telli e ndeɗo wolde wolde nde ganduɗa e ndeɗo wolde julɓe ɗiɗe kanko o naati hen o waɗno kaski e hoore makko o itti kaski o e hoore makko weddi e leydi eyi o hunni yimɓe ɓe wonde kanko hande o yiɗi tan ko shahudinde e lawol allahu jomiraɗo subhanahu wa taala o haali noddago makko ganduɗa noddago makko lollugo ngo woni wulago makko lollugo ngo gon wulago on saaha o haali ɗum kanko kuds ɗum woni hoɗum o wi wa islama taare woni wooyi islamu woni o woyi l'islam makko par ce que hannde oɗo kuti ko foolama kuti ko l'islam fo foolama ɓurdu weddi hoore mum e nder ndeɗo haare a faamide kanko e wondunoɓe makko foof e natire ndeɗo haare e pellital gonɗogal on saaha julɓe ɓe keeɓi hen coftal no feewi waɗoɓe jihad ɓe ɓe keeɓi hen jamaragal no feewi ɓurdu haaɓa e ndeɗo wonde haare nde ganduɗa haare hawninde no feewi haare nde ganduɗa haare hollore jamaragal makko on saaha kono julɓe o hepti polgu e juuɗe ɓeɗo tatar en julɓe ɓe puɗɗiti on saaha e yande e tatar en woni ina mbaɗa contoure attaque a faami de e sembeji ɗe ganduɗa sembeji dariɗe e leydi sembeji cuusɗi reedu no feewi ɓurdu heedi on saaha ɗin sembeji ɓurdu hanti wonti gardiɗo ɗiɗo sembeji o wonti hoorejo harde hooreɓe heddiɓe foof garti kefti caggal makko eyi
خل جنّاق المتطوعين إن والنوابهين من المجاهدين إن وبن أنتم بيتوا الاستشهاديين ونهم بأكل من بيض ناتر يعني ناتر يعني وجود سويام الاستشهادي وهم نقطة من جنب ده جت ده هذا من تارك أرض ناتر يعني أول ديال تطبيعنا ون الاستشهاديين بيض ناتر عند الناتر هاره عندنا ناتي عند الناتر هاره فاهمي كيف ربي بيدي هبد تمبر كل تتار بيدي يارد شغل بيدي وكل جل بب تاريب أمبري بوانجوج بدي بند أكل جن داعل وانجوج الآن بمماليك أن عندن ديارو هاد وان بيان كدين قال ناتي استفيد تتار أن هب جت ناتي استفيد تتار أن ها قوات ما بيجتي ثمود تتار أن ودي مود كل تتار أن قن نضون لمكن أن نضو يتل كتبها ويجتي أودو ولي أودو دين أود أو رام كان كوي هوري بهي بون نو بسر مكو إذن عندي هوري جسو هوري جسو ورام هنت وان نو بتشغل به هنت ويكون غير يوم تشك تجيني وني هنت غوتو فوي إن يلو دبير ده هوري من فرصة غوتو فوي إن يلو إن حبي تاني إن يلو دمان قال يلو أو حبي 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 ها هبا دمان دوغا يها أو حبي واري جلا هباني دمان وني كبيرة بيدو نجي جل بيدو بيدو إن كبر بيه إن بار بيه إن ذهب بيه وني نقول بيدو هب نجتيه بيته نقول بيته نقول بيسان كون دي بيدو كون إن يهون ده فد كيلومتر دي نواعس تشغل أي نجالوت دي بجلا أي نجالوت ها بيسان بيدوم ده إن وان كيلومتر دي نواعس ود كوني ما قول إن جون إناني gudu pool bu uddu fooni ko bone odo bone kepto be en jawni be dindini ko nuje mabbe kadi e jibe mbadi fere mbadi tafiji ko nuje mabbe den ganduda anji islam famide ala foko woni hamme mabbe on sa so wala ruttade kadi yufti yo ko julbe mbadi be ko uddu non kontini kayne wadal tak o yeeto wiyete bisan o yeeton وتويتون تتار إن فتنا برندين نكون مبتون رسعة واند مونة كدي واند ودي تتار ينكوض واند مبتون أكبر قرزو هاري ننغان دا هاري كل بندين نفير رسعة جول بتمكنا ما أون ينا ينا بيسان جول بتمكنا تمكن قرنغان دا خوشتون قرن نفير قرزو هتي هانتي إنا نرد كونه أو هيدين كونه أو هيدين بيادو إتابد رفتها وغلد غلد عنغان دا kono go wuldo no goto wulla go dimmo kala ne o tampi ko gon o wulla o woni o wi wa islama wa ko wadani islamum ko dillinta hande lambe juldo ko dillinta lambe akkitini be diina nyaagi ma Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faabo on sa juldo be mum julbe kaba hari men ganda hari saftini no feewi rifti hen Allahu jumala subhanahu wa ta'ala hokki be do fulbu hokki be ujjitaade on sa ko nuju julbe di keddi e be mbara anbe mabbe ابن ده بيضو مغولين مغولين كدي إن شام ياسو جول ببه هون نبوبي شام يرتني ونسا جول ببه الحمد لله جول ببولي ودو كنو قرد ومون دي اكنو جي من غن ده هاي قوتم ميجي تناكو ونسا اون كنو إن فوالي الله جمده سبحانه وتعالى قوم دي افوالي ورمون دي اوي إنا لننصر رسولنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد من الذين ولوا بنو لا بأمن من الذين ولوا بين قوم دي بأله أدنا إلى خلفه إن ينجم بن قمتي فوق من الذين ولوا أفامي دي بيدو جول وكم من الذين ولوا بدمين أفامي دي سألي أورو جامبر بيتيرو أورو جامبر أورو موند جامبر كل الله جمرات سبحانه وتعالى ndien o tilli di ma puccu makko e ndedo hare Allahu jomira subhanahu wa ta'ala hukima polu o diwi o jippi e puccu makko o sujji e leydi Allahu jomira subhanahu wa ta'ala sujud juddo sabu yettude Allahu jomira subhanahu wa ta'ala ndedo moddere de o wadani mo dum woni Allahu jomira subhanahu wa ta'ala o wi in yansurkum Allahu fala ghaliba lakum fa Allah walli mon ay goto folata mon wa yakhdhukum faman dhalladhi yansurukum min ba'di فتبي الله هيني من صوبان لاجي من هم وني بالله من شغل الله جمعه سبحانه وعلى الله فليتوكل المؤمنون فادي الذي يوجود بكيلو مصيبا تدو ديرو ولد وني هان واجوجي هاهي كنيدو فوتي فام كنيدو فوتي نفتراد نجاكو بودن فام دي ديرو ولد يي غاندو وندي تسكتي يكون افامي دي ونا كيو غنكونو على
kulli mana gal kunu tauhid kun eko kunu o habate e mun kudun ni ko teskate afami de e nedi o do kunu nedi ji ko jogi nedi ji li mana gal ko o do kunu jogi e huccite Allahu jumazaa subhan e hebdana de hukku de hore mun la wal din misla ko don kunu fudir kunu kunu banganda woni golle mun ko wadde kilim e ladde yaadi ina jagga yimbe ina wara so hawre siwil wara so hawre debbo wara so hawre chukulel wara so hawre kala dendangal jiyaado o linil mani sumi hawre be do tammi wara fitu on kunu kunu mo ganda bo Allahu jumira subhanahu wa ta'ala huini bo Allahu jumira subhanahu wa ta'ala libata bo Allahu jumira subhanahu wa ta'ala halkat dum wato ne fitu mun sikini kala kunu mo jiida wayno andu o do kunu kunu mo ganda kunu kalkiido kunu bo fere mun boni o wala kunu mo ganduda kunu deeno wo diina wala deeno wo leydi dum min hudul wonde julbe yo gandu kunuji mu'en ina jogi hen batte mawde dum woni anduben jogi hen batte mawde o hode e tabidinde be do wado bi jihad e lawal Allahu jumara subhanahu wa ta'ala e tabitinde afamide population gaaji leydi e sa'a chadere ne badi ina jeya e malan tay de Allahu jumara subhanahu wa ta'ala hokkata lamdo heba andube be ganda andube moddube kono non hande en ji aduna o wallaambe ngoni maroobe seernaabe ne haadu men nyammin dum en jarno dum en seernaabe ina kala ko bii lambe be dum do waddi ko fitna to bangi seernu ko fitna to bangi lambe tata bingel woni hodor gol do leñol e gol loha dum yimbe ina gande gol do leñol e gol loha leena heba gol chadeele no keba gol do leñol kono gando dum gol gasata en kebat fuur ko tan kala no tampenirden kala no luhirden ba wonde Allah subhanahu wa ta'ala hukiman ko wiyete ko hande sen luhi jango ma en ndarto ciusen ma en ndarto gonten jamare ma en ndarto kapten laamu l'islam tawa Allah ittini men nafigeɓe wonɓe hakkunden ne e wonno julɗo firetake caggal mum julɗo heewi firede ko e nder mum leyɗele julɓe so wona lamɓe nafigeɓe huɗaɓe ko laami julɓe battiji wasde jogade haaju en islam tawanno ko hande julɓe gardi aduna o foof nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi Allahu jomira subhanahu wa taala o wi e heyma Muhammad min de so tawi mi ñaawi ñaawoore nden ñaawoore ruttetake min mi hokki leñol ma e haalanigol mi fuɗanigol wonde mi haltirta ngol ɗo e hitaane hokkere huftodinde mi haali mi fuɗanigol wonde min mi wurtata e mabɓe gaño ko jiida e koye mabɓe mi wurtata e mabɓe gaño ko jiida e koye mabɓe eyyi on dagna ko wiyete ko e kangiji mabɓe kaaliseji mabɓe e ngaluuji mabɓe hayso tawi o rendini hayso tawi aduna o foof rendi yidde habde leñol ma foolata leñol ma gaaga gaño mabɓe iwrani e nder mabɓe wadde foolede leñol ngol hannde firti gaño men woni ko e nder men gaño men woni ko e nder men gaño men ko lamɓe men gaño men ko armiji men ko ɓeeɗo ngoni añɓe men ɓeeɗo ngoni ɓe ganduɗa hay kaɓorde so codama cewdirte ko warde ɓiɓɓe leydi kono wona goɗɗum ñaguima Allahu jomira subhanahu wa taala yo Allah dandu men e tataruji ɗi gonɗen e saaha mumen oɗo saaha o leyi ɓe jiwin hoɗum musibɓam tedduɓe eɗen paamay oɗo dorsu oɗo diine ko diine mawɗo mo ganduɗa diine mo ganduɗa ɓerɗe ina jiɗa ɗum hakkillaji ina jiɗa ɗum ɓeeɗo tatal en ɓe ganduɗa ko ɓe anɓe Allahu jumiraɓe subhanahu wa taala ɓe mbari e juuɗɓe million ngaji hay goto anda no foti ɓe a famili e nder ñalawma goto Allah subhanahu wa taala sans yiɓe sans gol ɓurgol hawnade liɓiɓe gattu ɓurgol hirsinade e gatti fukkiɓe itti laamu mabɓe hirsiniɓe huyniɓe wariɓe watti laddeji ɗi fof ko genale mabɓe a faami de caggal mum ɓeeɗo ɓe gari kadi ɓe natuyi l'islam oɗo tatar woni nde ɓe natuyi l'islam ɓe goni leñol ngol ngol ganduɗa ngol way kono kange ni e diine Allahu jomiraɗo subhanahu wa taala rewi e maggol rewɓe e maggol ɓe gonti kuno Allahu jomiraɗo subhanahu ɓeeɗo ndeɓe kaɓirno e l'islam fof Allah hokkiɓe lamɗo lamɗo o naati l'islam kamɓe fof ɓe naati ɓe ndewe lamɗo o ɓe gonti kadi kunu e kunuji l'islam walloɓe julɓe kala caɗele ɗeɓe gaddanno julɓe ɓe darima kadi ɓe mbanni julɓe haaɓe gittan ɗumen caɗele ko ɓuri ɓen joyiɓel ngel woni hoɗum ɓerɗe julɓe on zaman saane tatar arine way kono ɓerɗe julɓe mbaye hannde ni ɓerɗe ɗe ko ñawnoɗe ñawirnoɗe yidde aduna Allah subhanahu wa taala uddi tani ɓeeɗo aduna ɓe jiiɗe aduna ɓerɗe mabɓe fof hanti kaɓɓiye aduna ha tiiɗe ɓe jiiɗe gamelna ɓe jiiɗe foftere ɓe jiiɗe belade ɓe jiiɗe addude jareɓe addude yimoɓe heɗade kulle e ñañoji yani e mabɓe ko nenaɗo sallallahu alayhi wa sallam haalannoɓe ko rentinnoɓe ko la in taraktumul jihad wa akhadtum bi aznabi al baqar wa tabaya'tum bil aina afamide ɗum woni
ليلزمنكم ولا ليلزمنكم الله مذلة في رقابكم لا تنفك عنكم حتى تتوبوا إلى الله وترجعوا على ما كنتم عليه. لذا صلى الله عليه وسلم في أفامده ستبي أنجسي جهاد أنجقي أندبي لا شيء جني وني أنجنتي أين بند أنبتي أين أنتي وجه الدين أنبتي رود لا شيء جني أن دم وني دم أنجج من دم من أو من أنجسي جهاد لا ولا الله جل وعلا سبحانه جيجوج بند أنبتي دنيا أنبتي سواد جيجوج بند ما الله سبحانه وتعالى نيبنا من كويرة من غندو دا أوبر كويرة أو إداري من أن إتتا كويرة أو يمن هاتوبنا الله جل وعلا سبحانه نطلن تنغن تنغن نطلن الجهاد لأن نجد الجهاد الله جل سبحانه وتعالى وهو نيمن أدني من وندين بجاس وولته بفجر تاب جمع إن يلام علاك حالتي على تولتي على تويتتي نسيب أن تدب جيكو بيكو فامتين أودو درس كفالي تتارين ساك تقول لا بمجر ساك تقول لا ببدا ساك تقول ونهي يقول لا بأونيدي لا بأوني لأنك ناولا منك ناولا منك تيرنا منك تيرنا منك غانجو منك غانجو منك إنا جوغي درن مولي فوالاد جول بأمدو منك أدن جول بفوالاد كأمدو منك ديك أدت أنج جول كوجان جول بكبان بردد من لونو تاريخ إنا حال إنا حالنا من اندر أوض وغزو تتار جنفقل منستير الشيء أنك بأل سبحانه وتعالى هدي وني ابن القمي ابن القمي جنف مكم وجنفنه جلده وجنفنه خليفة الإسلام هاتتر إن ناتي بغداد وابن القمي والنوع ابن القمي من غندو دا ودوك شيئا كهنان شيئا كوابن جنفورت وهند جلد اندر أدونه هنا برد تانيتون جيد ونفف والتنبني قائمون وجنف أجل شيئا ونوان هيكووني إسرائيل هيكووني فلسطين كووني إسرائيل وبغداد جلد بني حزب الله إنا ناتكين وطولنا أردين قواتنا يلتين قواتنا دون ونفف وبيج شيئا كوابن بلما جلد إنا كبأ وليد ونا قد ونا جنغن الجلد ود أودو ابن القمي وزير الموضة قرب مولد الرلود السام دي بغداد أيان دي بغداد سبو كان كوني نهد نهد كونو خليفة أو كونو خليفة جول بأو أفاملي وود فعل ويندي تتار لاتر يو تتار وشعر أر أفاملي وجبو نيري تتار جنغو وحالا نكونو ووتعي قوات جم حبدي تتار مسيبا تدو ود جنف لابي لا والكارين قل ميم وتفعل ما هو إن قل له قل له أدنى جل بشرين سك جنفة بني دين الشيء أكو دين أود أهدى الدين يجي أطوسي فاملة أود بيتاره أطوسي أود ابن القمي أهنا بيده بيده أنقد أنقد أن جل فور بوجي إن جل قل ولا كيود أود ناني ناني تسأل أنت بغداد ها فد مليون عاد جل بمرة إن دنيا ما قوس مصيبة تدوب إن جاء ود يوم إلى الله جل وعلا سبحانه وتعالى لأن ولا أنت جل ببلوج مسباج كبوج أوضا نبل أنت وكوفين دين تدل بلا مصيبة كهذا ما كوفين دين تما كذا إلى كبوج ما كوفين دين تما هاي فرقة تندن فرقة تدا كوفين دين تما ساري بيت الماء ريان كنا كوا يحب دم ساتسكي مهن ما يحب إن هيك ما بنغنى على هب ريان تادي ada hebarian ta dum do ko fintinta o do neddo e wilsungo go wilsinino e ga Allahu jomira subhanahu wa ta'ala sa wilsidima Allahu jomira subhanahu e wilsinien de wal Allahu jomira subhanahu alla adda ima musibaj belma rutuma ila wal makufutingol belma alayhi basiftor de Allah e micitade Allahu jomira subhanahu wa ta'ala belma ada findina famide kurejima بل ما كذي الله إن فين دينا بيرن ما بيرن لنجند أو بيرن يوصلين وان بل ما أردت توبنا الله جل مراد سبحانه وتعالى دت ذا نجت ذا دين الله جل مراد سبحانه وتعالى ود خدوم ده ون غزو من جند ده وودنا كلود من جند لود يفين كارك غزو ون معركة ولد من جند يفين ومعركة أين جالوت إن يجمع الله جل مراد سبحان يا الله جل مراد سبحان وتعالى هو دمن صواب وني تتر إن فوالا شغل من كذب وني تتر إن ناشر الإسلام ني تتر إن كذب نوع الإسلام برجل وني تتر إن كذب درتي إن غري جنغن الإسلام إن درتي إن غري إن درتي ولد أودو دين الإسلام يجمع الله سبحانه وتعالى يا الله دمن صواب والدليل أولد وطنه ينه نوغا سجيني ولكورك كتاني تامد جيغم اشفان دجو اجيتك
نيجي مع الله وجوه مذاب سبحانه وتعالى شديلة بلوج كوني فلسطين شديلة بلوج كوني مني كوني بودجنا كوني بعد ولا إله فكنت أدو دين الإسلام يا الله وجوه مذاب سبحانه وتعالى إتلو يا رب العالمين الله سبحانه وتعالى إتلو شديلة كل بموج كجود من جوجي حق كل من إعلام بموين يا الله وسطنا يم ببير الله بأدن يم بلام ببنغندا جنغنا بالإسلام هيرنا بالإسلام جوغني به اود ان اسلام افامي دي جامغا گل اي چوسل اي چافن ادنو بي يمبه فتوج ادنو بي يمبه كل دنداغل مجريجي فلان تو بي يمبه كل دنداغل مصيبات ودند من اي بيدو دون گوندنن ودند من اي بلوجي مبه فتنه دي مبه بني دي مبه فو يا رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.